jem gene waali fini weeti e men ñande jaslaare 15 yar koma ujune ɗiɗi e nogas joyi ina hawri e nogas ɗiɗi dew mawlod ujunere temen nayi capannayi e jeeɗiɗi fergo hunde e leeɓi hoddu taara taara ko seyku Oumar Tall hoɗanono ɗum tuma nde yaltata seku taara firtata e bambara ko yehi seyku taara woni seyku yehi kono ko hinde torobɓe parnorto ɓoggol ngol ɗuɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder hen